Ɗum ɗo ko fii culture fulɓe ɓen. Ka annda ɗo, bon, e nder Afrique on, fii gami ɗin. Anndi ɗum ɗo ko Cameroun ni. Cameroun, Niger. Ayi no ɓe amirani ɓe jogito gorko on. Hara mo ɓe no pooɗa mo. Ɓe pooɗa mo nda conci ɗin seeka sa. Ɗum ɗo ko kamɓe ɗon, ɓe ɓen d'abord. Ɗum ɗo ko wonɓe Fuuta Tooro ɓen. O yiɗi gami ɗo. Bon, ɗiɗo ɗon no labana debbo, ko noon labanaka worɓe ɓen de. Bon, kamɓe kadi ko particularité on ka maɓɓe ton. O yi ɗum ɗo haa jooni, ɗum ɗo ko Cameroun non. Donc, ɓe ɗo ɓen d'abord. Ɓe ɗo noon, o yi ngol gamol ɗo ko gamol maɓɓe particulier quoi. C'est-à-dire que groupe fulɓe fof ino mari style mum culturel, gami mum, hara sa ka yiwɗa o annda ɗo ko fulɓe ɓen ni. Ko fulɓe ɗo, ko fulɓe ngo sengo ɗo ni. Et puis ndaare dey, ɗo wiyata ɗo Nimja. Ko taargol ngol e tiggagol ngol e ɓornagol conci taara haa hen toon diga 1 kilomètre annda ko pullo o, Cameroun, Nigeria, o faami. Voilà, wano ɗum ɗo ko rewɓe ngarta suɓugol gorko. Ɓe mari on culture haa jooni kamɓe toon. E ɗum ɗo ko liptako. Ko Burkina ni, en fait. Ngol gamol ɗo fayda ko Burkina ɓe mari ko. Fulɓe Burkina ɓe waɗa cercle. Jiwɓe ngamira ni, o façon amugol ɗo. Ɗum ɗo kay yiɗo ngol façon ngal gamol ɗo wo fulɓe. Hayde ɓe wona fulɓe ɓe ngamata ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko particularité fulɓe Masina haa Burkina. O yi. Parce que mi yaɓe fulɓe Cameroun e Soudan to, mi yaɓe no amira ni. Ɓe kam no marto gami ni. Ɓe Fuuta Tooro tellen ga on ɓe amirta ni. O yi, ngol façon amugol ɗo. Vidéo on noon juuta seeɗa, kono o yiyoyay ka fen. Ndaare déjà baadi ɗin geece ɗen, geeceeji fulɓe. A yiyay tun annda ko fulɓe. Bon, ɓee ɗo kadi ko ɓe Niger, ɓee ɗo kadi ko lappuɓe. Ɓee ɗo kamɓe wonde ko ɓe luubondir leɗɗe, ko ɗum ɗo woni affaire maɓɓe. Kono ko fulɓe ko kadi. Ɓe mari cérémonie ko ɓe rondo leɗɗe, ɓe luubondira. Bon, bo ɓe. Ouais, ko culture non, ko bon, franchement, no nantinda. Ɓen na mi annda ko ɓe. Saro isi ko honno. En tout cas, ko festival Nigeria, ga Niger, ko kamɓe ton o watta ɗum. Voilà, ngol gamol ɗo ko ɓe Nioro, Nioro, tellen frontière avec Mauritanie, avec Fouta Tooro. Ko kamɓe mari gami ɗo. Mais ko gamol foɗɗugol wonande rewɓe. Kono worɓe ɓen, franchement, c'est trop bizarre. Mais wonande rewɓe, amugol ngol. Foti ha. Et puis ndaare ɓornateeriji ɗi. Ndaare couleur ji ɗi. Anndi ɗo jelaba alaa ɗo, Nimja alaa ɗo. Jelaba alaa ɗo, Nimja alaa ɗo. Alaa ɗo waɗɗo Nimja. Déjà Nimja alaa. Hay jelaba ɗi conci arabu ara, ara ko a ɓorno robuji arabu alaa ɗo. Ɗum ɗo fof ko conci fulɓe couleur, c'est-à-dire que couleur ji men ndordiiji fulɓe quoi. Culture fulɓe, pur et dur. Oui. Voilà. Ndaaren ɗo ko comme musique électronique. En ɗo ko traditionnel. Jooni, e guitare on, oto no jogii guitare on, tappude musique comme musique électronique. Faami? Ko ɗo ɓeyta musique électronique de, en fait. Et puis gami maɓɓe ɗin traditionnel, pur et dur. Et puis ko gami, fiira kala ɗi woni ɗi e ko ɓenta kon érotisme. Mais iɗi wondi teddungal. Parce que ɓe tiggi, ɓe amude ɗi. Ɗum ɗo ko musique électronique, annditen en fulɓe Masina haa Burkina to, ɓe mari culture moƴƴino. Surtout dans les arts, musique et tout ça. Ay, mo jogii guitare mum, ndaari ko ɓenta ɗo rocker ɗum hannde ko ɗum ɗo. Aɗa jogii guitare mum, tappa no hoɗɗo. Aɗa ɓe anda tappa ley, tabaldeji. Ɓe hippi kore ɓe ama. Ɗi gami ɗo ko gami maɓɓe tip. Enen kadi wonde nde amen, a yeeyi sifa ɗi paaji no arta, mais enen organisoraaki o so tawi ko identitaire. Non, non, non. O yeeyi wonde gooto saakitiiɗo ni no waɗa. Sifa ɗi paaji no arta quoi. Kono kamɓe ko vraiment identitaire, c'est-à-dire que kamɓe kam moɓondir o ɗi paaji ɗon artay. Jooni ɗo ɓe yiɗo tato, ɓe Fuuta Tooro ɓen, ɓe telen Cameroun to ɓen, ɓe Burkina ɓen, Masina ɓen, mo ɓe maɓɓe hino mari style. Kadi ka conci kadi ka ɓornateeriji, so yii on annday. Mo ɓe maɓɓe no façon no woni, no façon no ɓornorto. Oui. Et puis hay ka mbaadi, sa yii ɗum, sa anndi, a annday. Mais kono surtout ka ɓornateeri. No façon no ɓeɗo ɓornoto ni, ɗum ɗo ko surtout côté Burkina o. Mais hay ɗi couleur ji ɗo on taway ko façon groupe fulɓe Burkina, mais façon particulier. Oui. On tawa ko groupe façon particulier. C'est-à-dire que ɓe jogii aadaaji maɓɓe ni haa. Ɓe jogii ko signature maɓɓe on. Faami? Donc ɗum ɗo ko comme musique électronique, ko ɗum wiyetee musique électronique, guitare branché e courant. Tu vois, non? O son ɗo, hara nden tappa, ko ɗum woni musique électronique. Ɗum ɗo ko électronique ko ni, jogii guitare non. Donc, bon, ɗum ɗo kadi ko, bon, ɗo ko élément culturel, enen ko yiyataake Fuuta Jaloo jooni. Voilà. Parce que e nder Guinée yiyete ɗum ko telen yoolaari ndin, telen ɓe ɓenta Fulɓe Basano, Wasolonka, ko ɓen on jogii o culture ɗo jooni. Ma ɗum telen ko ɓenta, voilà, yaara ko Guinée Bissau on to, ka keeri to. Voilà. Mais e nder Fuuta on tigi tigi centre on fayda yiyata ɗum ɗo jooni. Ɗum ɗo ko élément culturel quand même. Anndi toujours, culture no yaadi e aadaaji. Wata innde aɗa jogii culture, a jogaaki aadaaji. Ça marche pas comme ça. No yaadi quoi. Bon, ɗum ɗo kadi ko gami maɓɓe ɗin, ko même gami ɗin quoi. Voilà, ko même gami ɗin. O yi ɓe tourna, ɓe roulodira. Après, façon ko watta ɗum vraiment ko piiw tata, ko yaha ko hannde ɗo o hannde. Si o gamo ɗo yalti ɓe annda ɗum ɗo ko Burkina ma ɗum Masina. Oui. Ko kamɓe on toon jogii o style o. Voilà, ɗum ɗo ko ɓe telle Ñooro e Fuuta Tooro ni. Voilà. Ko gamol maɓɓe ɗo noon kadi ko particulier, mi anndaa, mi yii ka winndi hono ko linnete kono mi yejjiti, kono ɗo kadi c'est style. Voilà, ɓee ɗo ko ɓe Burkina ɓen ni kadi, ayi ɗo ko worɓe ɓen. O façon amgol ɗo kadi, ɗum ɗo kadi ko particulier. Ay, ko façon vraiment ko style, hein. Et puis avec son Voilà, ɗo ko ɓe Cameroun ni. Voilà, une vraie danse traditionnelle. Aɗa anndi innugol yaay ama ɗo danse ji, mi anndaa ko bomboclaat ji. Na yahugol ama ɗo gami bomboclaat. Ɗo ko danse traditionnelle. Faami. Ɗum ɗo kadi ko Burkina on ni. De toute façon, déjà, ay no ɓe okkondirta worɓe e rewɓe amida ni. Haray na faringol bonkiyaagal. Anndi enen kam en jooni ɗo vraiment extraordinaire. Haray groupe rewɓe no to, groupe worɓe no to. Mais kamɓe déjà, e ngol okkondirgol liberté hara kadi na e hoore bonkiyaagal. Déjà, ɗum ɗo, ɗum kadi ko particulier. Kamɓe ɓe mara o limite mo marɗen hakkunde amen, men ɓe ƴelliri weste ko guerre. Worɓe e rewɓe waɗu safawol amida ɗum, c'est rien. Et puis hara mo ɓe no ɓorni hoore teddungal kadi. A na affaire bomboclaat yaagal. Ɗin ɗo ko Fulɓe Burkina ɓen. Ɗum ɗo kadi ko tellen to mon ko, voilà, ha tellen to bo Benin o façon amugol ɗo, warni koyɗe, voilà, ɗum ɗo mi meeɗa yiwde ɗum enen ɗe waɗa. Ko danse de pied. Ɗum noon ko très acrobatique, voilà. Eɗa peesa ɗo kiloji, a wata amde ɗum. Maninka. Amma ɗo mbaadi wi maninka wata amde ɗum. Eyi. Ɗum ɗo ko vraiment, il faut ta haɗata. Ah, voilà. A mari ɓandu selludu. Ɗo ko telle ha Benin, Togo, Niger, Burkina, ɓe waɗa je gami ɗo. Ɗo ko telle Masina ni, Masina ɗum ni, Masina Diptago. Voilà. Dem maɓɓe ni. Et puis déjà, o yi kamɓe ɓe organise ɗi festival ji, ɗi cérémonie ji ɓe organise ɗi ko nder en fait. Voilà, enen déjà, yiwgol amugol quand même, il faut ta fembugal ma ɗum mariage. Hein? Il faut ta hara ko événement ko hayte hay ɗum kadi hara ko jeune ɓe tata wonɓe en marche watta quoi, mais hina ko célébrité o avec mawɓe fof, mawɓe o ƴette jonne valeur quoi en fait. E mara ɗum. Enen yimɓe ɓe, hay so tawi haaju waɗi, amooɓe ɓen ko sukaaɓe ɓen généralement wonta ko sera improvisa quoi en fait. Mais haray nafi ɗem no organisa ɗum comme si tawi ko huunde jeyaande e communauté o, on faami? Voilà, hiɗa waawi heɓɓitaade waɗa, mais haray ko a woni heɓɓitaade waɗa. Ɗo no ɓe moɓondirta ni, haray yimɓe no cuuɗi, mawɓe jooɗi, annduɓe kaaji ɗi tigi tigi, sa foomi ka ɓe yetto ma. Voilà, ɗo fof kamɓe o yi rewɓe worɓe waɗa safaaji amida, puis haray complexe alaa toon, waray min tappa tappa. Ɗum ɗo a yiyata ɗum quand même. Voilà, a yiyata ɗum quand même. Enen déjà tension wi hakkunde gorko, worɓe e rewɓe, ɗum ko tension, ko soit ko on bandi à 100%, wimo ɓe sisa, soit ko ndim jaaji à 100%. Ko ɗiɗon ɗiɗi woodi quand même jooni. C'est-à-dire que yimɓe ɓe mara idée naɓidugol ni tranquille, non. Voilà. Sa ari ka haajuji men déjà ko adduɗa remarqude, ara yimɓe ɓen mo ɓe no mefi, no ɓeɓini fiiɓe, woɓɓe no waɗi fiiɓeji mum. E, ah, ko tension. Deƴƴo. Voilà, sina hara e musiɗɗo memmiɗo, daraniɗo vraiment, fiyo heɓu ko filmé. Haray c'est mort. C'est a waɗa cérémonie ji kam, hara no deƴƴi o. Parce que ko hadisaji tun hara yimɓe rondi. Yimɓe rondi, surtout génération hadisa, hay gami anda. Gami traditionnel mun ɗin anda. Bandiji ɗin ganji ko gami jamaïcain ɗi andi. Gami jamaïcain e hip hop man ji américain. Voilà. Mais anda culture ɗum fus. Voilà. Ɗum ɗo ko ɓe woni waɗde fof ko culture maɓɓe. Ɗum ɗo na gama importé américain jo arta ɗo inne no ɗa wujjiran gamol, chinois jo arta ɗa wujjiran gamol, ɗa wujjiran tradition, ɗa wujjiran ɓornateeri. Oh, franchement. Et puis ndaare baadeji ɗi, ɗe na baadi fattuji ɗe. Ko baadeji lasiliji ɗum. Oui. O ko paykoy sax. Oui, ko paykoy ko ne e culture mum, mon frère. Andi ne culture maɓɓe on. Voilà. Enen quand même, enen quand même déjà, ay ɗum ɗo. Araɓe beebinama ma koye juwo fof, araɓe waɗi koye ndimja déjà. Ko ƴettugol ko fof ko inna koye gamol déjà moƴƴa. Kono no ɓe anndirta culture mum, si tawi wono mawɓe tigi on valorisaali, on hollaali. Voilà. Ɗe payre ɗo ko, voilà, ko comme concours quoi. Gami maɓɓe ɗi Masina, Mali ha Burkina. Façon gami maɓɓe ɗi. Parce que ko gami particulier. Jooni noon, enen Fuuta Jallo en ari, ino Fuuta Jallo kañum, ino ko ndimjaaji. Ndaare tun déjà hay mooriiɗo correct a yiyata ɗo. Ino ndimjaaji ɗen, ko ɗen ndimjaaji ɗo amanta en. Jooni si ɗum ɗo waɗi, mi amaama seeɗa. E pourtant noon ko wawi amude, kono ay, ma ɗi ndimjaaji mo frère ɗon ɗo. Ko ɗum kanɗo e tumbere fulɓe ɓe, kanɗo eɗen tappire ɗa riya. Hina gami particulier ama, ko gami non marɗen ɗo tata sen, mi ƴartini ɗiɗo inte ɗiɗo ko Fuuta Jallo jeyi. Gami Fuuta Jallo. Hay ɓe Fulaadu ɗo, ɓe Fulaadu, tele Guinée Bissau, Casamance ɗo, ɓe mari toon système ɗi. Tata ko ɗiɗon kono, ɗum yiyete. Nene mara hay ɗum. Faami. Vraiment, c'est triste, hein. E ɓin ɗo ko seeɗa mi holdirni, no woodi groupe fulɓe fof haa Atelen Sudan ɗo. Ɓe mo ɓe no mari culture mo, aadaaji mum, style mum.